Raoul Floro ko suudu worudu ndu Guinée Bissau jogi sabu nyawdude doyru. Laygol nyawngu di addana gollobe suudu ndu caɗele sabu jaɓɓade ɗojjoɓe ɓe. Hakkunde maɓɓe wonɓe nyawngu tampini ɗum woni ɓe mbawra joni hoddero galleji mu'en ɗi padi hoddirore. Pa Guinée Bissau em PES não tem nenhuma enfermaria de tuberculose multiresistente, tem só 6 camas. Wonande Guinée Bissau pino forini e nduwa men suudu nyawdordu ko balɗe 6 ramen jogi ɗum mi satti seeɗa. Nyawɗoyru ndu run ko caɗele ɗen caɗele ko jibinoɗe ɗum caɗele goɗɗe sabu ngu nyawgu ñaɗo e ƴeenga temen keɓoyraɗo men mbaɗa ɓe ɗum mi wawi men addoyande kulol. Nde wonno ko balɗe walla danɗe 6 suudu ndu mari sabu jippinde kala nyawɗo ko fori non tampinde. Hoorejo nyawdordu ndu Nicandre Lopes ɗi toronde laamu ngu mahara cuuɗi goɗɗi ɗin e diwanuji leydi ndi sabu hoynude golle maɓɓe. Serviços continuam a abrir nas diferentes regiões. Ɗi jarino ɗini cuuɗi kala gudre he diwanuji walla he nyawdorɗi majji ɗum mi wawi uyrude dongal ngal Raoul Floro rondingal. Assim ita diminui própria carga que Raoul Floro ta recebi. Caɗele goɗɗe ɗen ko jogade jonyorgel ngel ala ɓuɓri hendu ko ɗum waɗi kala basɗo fittandu mum bolondamo mi yi'aka nde wonno ɓe mbawra waltinde fure o ala e sago ko ma surre. Não tem casinha mortuária, mas se tem câmara. Minen jogi ɗo jonyorgel kono ngel ala ɓuɓri hendu ɓay noon enen gandi ñawɓe ɗoyruɓe ko batteɓe heedi heedago si neɗɗo mayri men ɗo bimmi wona ha kikiɗe men jiyani bolonda mum wona men mbawra waltinde fure o ko ma men cuurra ɗi moƴƴi men mbaɗante machine ɓuɓri hendu ko wawa moftude maaɓe ɓe ha musudan mum ara joom naptere cuuɗi walla kisannaɓe to berɗe ɓe diretamente yanan pa casa ou pa cemitério. Nicandre Lopes caggal mbo haali no bawren renorde nyawɗum mbo waaji yimɓe ɓe nde paggoro ko waɗi nyamantine. Prevenir tuberculose é coisa difícil. Tenagol nyawɗoyru sattani si enen he galleji men he walla ɗo yimɓe keewi enen pori maskade ɓay enen gandi ɗum ko hendu fofango raɓissa ko wana ɗum no waajo yimɓe ɓe no paggo ko waɗi nyamantine ɓay si ano nyama ko hendi ɗi hay si gilɗi ɗoyru nangima hollirsa. Aduna o he mawninde ɗum kaɓagol nyawɗoyru Guinée Bissau kañƴi woɗɗi huɓindade ɗum sabu tongol barindigol fedde adunayankore cellal OMS ɗi holli wonde hakkunde yimɓe ujunaje 100 50 ko tamɓe nyawngu ɗum non ɓuri dole ko hettuɗe he. Ousmane Embalo Bissau, RFI.